jena fatel mbimami gila jimi ɗum soko haali o jala sika haaldimo kala ko gaddiɗa wona jaleɗe ɓoole gandumi wonko o yiiɗi min wima noon mbimami joni o humana ɗum an accam o mboni jaggi gaɓɓuɗɗe loowiɗe hendu ha heewi wayi min haajam ala hen saabu min soko littano ni mi littano ɗum an ɓuri andu o tikkani kam mbimi yo tikku yo fus haajam ala hen ko wiyanno wona wiyanno ko ceerno makko ina wawi o humi ɗum ko lafal wudere makko mawnam o soɓɓatima o soɓɓatima merci beaucoup ɗum dagi ay debbo hoto joɗade waɗa gorkam ko ɗo kummi ɗum ñande ina soɓɓito boom o waynotakoma o leeli soppita ɗum kam ko gonga o leeli soɓɓitade arme haalanma gueɗel ay dogde e étage a woɗɗata doggol ma woɗɗata de gonga ma la ilaha illallah mbimi hay soko ɗaɓɓano mi ɗaɓɓanoyo ɗum hay soko yillinoke komin o yillonto ɗum mbima komin yillonto ɗum mi addan ɗum alhamdulillahi rabbil alamin ha yillanimo hoore makko wallahi koko wimami ko tan ɗeɗo ɓalɗe foof ko naddo halu eyi so wona janggo walla bawo janggoɗa janggo walla bawo janggo ala probléme ala basi hay hande ni yimɓe kewɓe ɗo ñalli quoi kono hay goto yaani ko noon tan on jarama on jarama sal jarama Ibrahima nder gonno aɗan ɗo jooɗi aɗan holonno donnomi joni holo Dieynaba ɗum tahi jaltumi joni pour andindema Dieynaba noddi kam ɗon noon ko wi Dieynaba wi gila ummiɗo ha hande Ibrahima ɗanaki hakkilo koko uddi o nodditi kam pour yam ƴeewon ɗum kiit kalatmomi ko kalatnomomi ko tan anani mi andinimo ɗo e jonte ɗiɗi so rena ko ceerteɗo aɗani on kay en nanguimo Ibrahima ceerno an affaire dewgal kalanta kam affaire dewgal an joni sukaɓe rewɓe ko noon soɓe resama hande so woni to hitande ɓe yalta hen ɓe yetta e dewgal ngal ɓe yaaha ɓe yiiloyo appartement a faami ɓe nanna hen worɓe eɓe naata ɓe yalta won sesi tan mi haalni ceerno min komi haalnuma ko mboɗo andi ɗum a faami ɗum waɗi noon min saɗa haalna kam haala dewgal ɗum noon mi famata ɗum wona Dieynaba Dieynaba koko yiiɗi resede anani Dieynaba kala ko daña ɓinguel ɗewgal makko wasa bonde ɓurni ɗum aɗa sukaɓe rew mbiɗa way wona Dieynaba o koko yiiɗi resede ceerno an welani ha welani kono a bonni dilo guilay law wona bonani guilay law ceerno bonani ko gartowo an wi ɗum ko wi kam ko gartowo an ceerno ɗum ɗon ko kalmaji tan ototuma kalma wona médecin Dieynaba ko commerçant hamo tottira kalmaji ko commerçant on kalandomo haaldo haala médecin an wona wi kalma wona o funtanma tan ko ɗum kalanma ko punto omo mbimi Ibrahima ndeke ko an totta kalmaji Ibrahima ko mbimami ko nanggu ɗum ay Dieynaba ko garto ha ɗo so ari ha ɗo ma tan ko jiɗɗa ko ma tan ko jiɗɗa ko dilo ko so Allah jaaɓi
min pombo dil hambeltoɗa wona en kaldi min kaldi en kaldi fof maayi gasi mo artuɗo so Allah jaɓi an wi ɗum ara leki kalmaji bolle puyru ko an totta kalma En fait, en jewti no feewi noon hanke ɗi mi anndima no feewi wasta kadi wonko koccuɗa en en mbawa yaade taw mi haalnanima ko woni e berdam par ce que somi hoti hannde mi haalnanima ko woni e berdam ɓe koppimi e berdam tan mi lelotako normal d' habitude mi nanat waji ɓe ne mbiya woy mboɗo yinma e berdam mboɗo yinma min temps min wona berdam yinma je te jure wona berdam yinma ko wonkam yinma sa yi mbimami ko wonkam yinma sahaji berne ne ñawa ɓe nawa ɗum hôpital ɓe change bernde nde ɓe mbaɗa hen bernde kawsu sinno ko berdam yinmuma tan ɗon e ɗon mi natta ɓiirdema min ko tinanmi ɗo ene ko mboɗo andi wona bernde ko wonkam yinma taɗa ko wonkam yinma noon jettunomi décision goto mi miijima hen no feewi noon mi jettumi décision mino oɗon décision noon wawa yaade par ce que enen ndiɗo ndendi décision décision ko woni ɗum restema min gara gallam ndenden ko heddi ko e gurdamam ha Allah waɗa ko waɗata ko raison pour laquelle mbimami ko wonkam yinma so ko hedde e gurdamam ko mi yiiɗa joɗade ñalawma goto taw en jindirani mi yiiɗa kadi joɗade ñalawma goto taw en nanodirani ndeɗon yittere daranma mi anda noon an no jiruɗa ɗum voilà haala ka nan ɗon waaw minenne ko kalɗa ko franchement parlé mbaɗa wawi widema ñalawmaji ɓennuɗi ɗiɗo foof hono oɗo ñalawma weltade ala mbaɗa welti ha haaɗi te aɗa andi yero mi wawa widema resam par ce que minen rewɓe ɓe Allah waɗani ɗum emen jaglel mais oɗo ñalawma tan padannomi e aduna par ce que nane sah cikkannomin sah nde gonɗen e restaurant nde ko ɗum mbatta kam proposé ɗum tahi nde jaltuɗen nde waɗi kam surprise seeɗa mais aussi kadi mbattanɗa kam ɗo surprise mo ganduɗa ɓernam ndi no huuɓi yero min komi debbo tan ko resede tan woni warugalam waɗa pari min wawa dande ko ɓurma a pari pour wonde madame Sow min gami pari ko ɓooyi ko gandumami ko gandirɗen ko waɗi 8 mois 8 mois mbaɗa fada ɗum ɗo batten joni min ko kalanɗumami ɗo en koye ɓerdam ummi taɗa ko woni kadi surprise e maɗa mi woppitema e hakkille ma yaha miijoɗa hen no feewi kalnakama holko woni dernier décision ma ɗo ala ko miijotoni hen enen jiɗo hakkude men wona hande ça fait des mois effectivement te ko des mois ɗi ganduɗa ɗi padannomi pour oɗo demande hande kono ndiyam yaha mbaɗa miijo e jeguinayi elle cukalel mi miijaki ɗum sa kadi a pari min gay mi pari ɗum avec plaisir pour être madame Sow nango jour ma nango jour ma an nangata jour min nangata jour Ah, vraiment nangata optami oppuma nanga jour nango jour ko heddi ko waɗa gila aduna so sino e meeɗa yi debbo nangi jour pour kumal hande e jamma he mami haalani jour adi moƴƴi to woni Ousmane Ousmane oy patron
Jaram adanta J'ai de insomnie. hein Je n'arrive pas à dormir. sa dañi insomnie tamit a force tan sa force a daanatu hein force tan sa force tan a daanatu D'accord, chérie. Moom it daal. Lela. Kau dan damal salo. Mimi foftinam ko nguddanmi damal sal an to wonnoɗa Bar ko jam. eyi ko jam yaya jiiloyɗa goro jeeɗi ɗe fengo hoɗe garaɗo wiya kam soko jam ya woɗɗomi de mi anda foto gummiɗa ya woɗɗomi Yasin. mbimi ya foftina mbiya yasin an to ñanda ha Yasin. mbimi foftina mbiya yasin Koko hiri mi yira hal. 2 heures jamma jahan jiiloyɗa ha ɓerde ma ɓuuɓa gara ɗo ala haalnemi komi falata Yasin. mbimi foftinam Koko hiri. sa yiɗa haala ɗum ko affaire ma min noon mami haala ha ko haalata yalta yabde haala a hulani a hersani a miijaji kam mayo Hal. mi haalat Hal hal. ɓaade hunu kam ko a jeeya ɗum to gonnoɗa ko ɗum ɗon mbima ɗum Yasin, miyano yes. mi yeedani to janɗa ko ɗum ɗon jimi guttita hunu ko ma kon jaboɗa kam ha to janɗa Sa yiri andude mi jahan mi to nde jahan. mbimi mi rewata e ma aɗa jogui hunu ko haalnam to janɗa Reway yam sa yiri andude. mi reway ma anni mi haalta e haala ma ko gonirɗa ko aduna o fone andi ɗum Merci beaucoup. mawɗo kellifaɗo poɗɗoɗo ma reeɗi haade yittani hen mbiya ka cukalel kono ko ɗo bonata Merci beaucoup. min moom ko mbawɗa yaade fof ko ɗo tawta kam Merci beaucoup. mbaɗa ko ɓaɗa da mbiyami haalta to fawɗa ɗo Yasin koko hiri. mbimi so hiiri haajam ala hen so hiiri haajam ala hen ana miijinowo ne hiiri Billahi wallahi wa tallahi wonko jeewat. oto ƴeew haydara Wonko jeewat mi. mbimi oto ƴeew haydara ko ƴeewɗa fof ma tawam ɗo a hesata Yasin. gorko maɗo Hiri. poɗɗono mani Hiri. aɗa yahaade yiiloya ha 2 heures jamma a waɗani ɗum nden ko joni mbatta ɗum a bonni ɗum Min tayi. a tayani ko jikku ma mawɗo kirsuɗo wiyata min Eyyi min tayi. min tawi Min tayi. min tawi kay so yettima ɗon ko kirsuɗo wiyata min tawi eppiri Mo place. place nana bamule place ko bamule woni hesata mbiya umo place am Yasin pusto. mbimi place nana bamule wona ka jiiloynoɗo gori jeeɗiɗe fenkoɗe an kay wasan to mbaɗɗa yo ɓooyana Jiɗɗa ko haala. On tun aɗa haala ha weeta. mi haalat hunu So kam weeti inchallah. mbimi hunu kam ko min jeyi So ɗum weeti mami réglo ko mbimi yo weeti ko heddi hen dañano sukaɓe mbiya baba mum nena holkoɓe kaala ma wonno wayi allah tene wawi ɓe te nen Allah waɗi kam kadi mi wona piyowo debbo kono an saɗa hulley dawam taw mi memanima aɗa andi wonko tagi mbimi mema eyyi ko padɗa ok merci beaucoup wonirni tan ha ngara mbiyami haalta to joni fawɗa joni laaɓa mbimami mbimi yo laaɓir jama cellal inchallah yo laaɓir jama cellal inchallahu rabbi so Wa, Allah yo. jaaɓi yo laaɓir jama cellal